Wo totiiru no yiɗi ndiyam, mais wonaa ndiyam wulɗam dey. Wo linngil wuurataa ɓaawo ndiyam, mais wonaa ndiyam satalde. Yo Allah okku en hakkille moƴƴuɗe e faamu, sabu na hakkil ko jooma mum nafi. C'est paradis de la vérité. Elhadj Cellou Dalein Diallo, ɓe janfike ɓe. Wonaa Général Mamadi Doumbouya janfii ɓe, wonaa Alpha Condé. Ko siɓɓe maɓɓe ɓen tigiri, ɓe ɓe hoolori ɓen, ko ɓen ɗon janfii Elhadj Cellou Dalein Diallo. Ndaaree hannde, ɓe fof maɓɓe ɓe gayni yawde, ɓe accidi Cellou Dalein Diallo e hoore makko, e ɓeynguure makko nden, e hoɓɓe goo e maɓɓe. Ñande fini weeti bimbi o, ko siɗɗo maɓɓe goo mo ɓe hoolori nanata o yahi. Ɗum ɗon fof fii honɗum? Fii parce que ɓe tanƴinaaki hannde kadi si Elhadj Cellou Dalein Diallo laamoto Lagine. Min Paradis de la Vérité, wonaa mi Allah, wonaa mi nelaaɗo, ko mi maccuɗo Allah. Mi anndaa si Elhadj Cellou Dalein Diallo laamoto, e si tawii ɓe laamotaako. Ko Allahu subhanahu wa taala on anndi ɗum ɗon. No wi'eede Elhadj Cellou Dalein Diallo no foofi. Ɓe huli reedu. Ɓe suusaa reedu few. Mais Elhadj Cellou Dalein Diallo kadi sitta. Parce que kamɓe beteke, ɓe yi'eede ko mediyaaji. Ɓe asimi kadi, ɓe yewtude kadi. Mais Sidya Touré, ko honto woni hannde? Hay satellite anndaa ko honto Sidya Touré wontiri. Jineeɓe ɓen tigiri fottana honto Sidya Touré woni. Sa lanndike jineeɓe goo, ɓe wi'a Sidya Touré no Côte d'Ivoire. Hoɓɓe goo no wi'de mo Sénégal. Nana hoɓɓe goo no wi'a kadi mo Côte d'Ivoire. Nana hoɓɓe goo no wi'a mo yehi France. Jama on tigiri fottana ko honto kanko tigiri o wontiri. Ɓen ɗon fop ko Cellou Dalein e jama makko on ɓe wonno utilisude. Ko ɓen ɗon ɓe ƴettata ɓe naɓa yeeso. Si wi'anooma yalten grève, ko Cellou Dalein tun yaltata wi'a jama makko yo yaltu. Ɓe yalta kadi. Parce que ko fii Guinée, naa fii Cellou Dalein tun, naa fii parti makko on tun. Mais hannde, ɓen ɗon fop ko honto woni? Wi'enooɓe Elhadj Cellou Dalein Diallo, Maninkaaɓe yiɗaa on dey, Soosooɓe no añi on. Honto ɓen ɗon woni hannde? Wi'enooɓe Cellou Dalein Diallo, si Général Mamadi Doumbouya nangi on, ɓe hirsay on, ɓe waray on. Honto ɓen ɗon woni hannde? Ɓe wi'enooɓe, a Cellou Dalein Diallo, dogu dey, yaltu ko leydi ɗo. Maa ɗum Général Mamadi Doumbouya si nangii ma, hare a lutti. Ɓen ɗon hannde, ko honto ɓe fop ɓe woni? Ɓe ƴetti Elhadj Cellou Dalein Diallo, ɓe utilisi ɓe, ɓe janfii ɓe. Kan janfa non, depuis temps Alpha Yaya en e Almami Boubacar Biro en. Miɗa anndi kadi continue woni. Min Paradis de la Vérité, mi haalanno, min Paradis de la Vérité, a lanɗo, a opposantjo, a yoɓataa lan buuɗi, fii sa bonni, a sonji population ma on, to mi haalu. Mi haalante avec respect e teddungal. Si tawi ka lanɗo, ko menen laamiɗaa. Sa bonni, ko ma mi haalanama avec respect e teddungal. Si ko a opposantjo kadi, aɗa faala men laamaade, sa bonni kadi, mi haalante kadi avec respect e teddungal. Min Paradis de la Vérité, ko non. Ko ɗum waɗi Elhadj Cellou Dalein Diallo. Mi haalanno ɓe, min ni ɓe janfike ɓe, ɓe janfaade ɓe, yo ɓe watta yila dey. Wonɓe ɓen fop dogude hannde ɓaawo maɓɓe, naa ɓe fop maɓɓe yiɗi ɓe dey. Wonɓe ɓen wiide hannde Elhadj Cellou Dalein Diallo, ɓee ɗo yiɗaa on dey, ɓee ɗo no añi on dey, waɗire ni, wattire ni. Naa ɓe fop maɓɓe yiɗi ɓe. Ɓe buy e maɓɓe, wallahi, Allah no anndi ko fii honɗum ɓe yiɗiri ɓe. Ɓe doguɓe fop hannde, acci Elhadj Cellou Dalein Diallo ko laana, si ɓen ɗon fop ɓe ɗon nun hannde, a taway no Elhadj Cellou Dalein Diallo naa ɗo wonno hannde. Mais Elhadj Cellou Dalein Diallo, ɓe ɓe hoolori ɓen fop, ɓe fop maɓɓe ɓe gayni sortagol, gooto gooto, gooto gooto. E nene, feccere nden kadi fop, ko siɓɓe maɓɓe kadi, ɓe ɓe hoolori kadi. Yo Allah hokku en hakkille moƴƴuɗe e faamu, sabu na hakkil ko jooma mum nafi. Yo Allah ɓuttinan en leydi men ndi. Yo Allah ɓantu fii men. Yo Allah dandu en gere leƴƴi leƴƴi ko leydi men. C'est Paradis de la Vérité, et rien que la vérité. Et wassalam.